Woɓɓe lanndii lan ko hombo woni moodibbo moƴƴo. Musiɓɓe, mi jaabanoo en ngal lanndal ɗoo, mi yewtoo en ko hombo woni moodibbo moƴƴo, ko hombo woni ɓeyngu moƴƴo. On salminaama, on tolnaama, ko ɓiɗɗo mon, miñan mon, Mariama Siri Ba, hewti hannde kadi ɓannginangol en ñeeñalji wowɗi ɗin. Ka men, si a lanndike ngal lanndal ɗoo, ko ɓuri ɗuuɗude e jamaa on kon ko jaabotoo ma, si en ƴettii moodibbo moƴƴo, ko wawɗo dankagol ɓeyngu mum, danke honɗe, wawɗo mo ñamminde, holtina mo, totta haqqeeji makko ɗin e makko. Si en lanndike ko hombo woni sonnaajo moƴƴo, ko on wawɗo muññanagol moodi mum, ɗoftoo mo, teddina mo, ko on ɗon fireten. Mais si en wattii haqqille ka wondigalji men, ɗii piiji ɗoo ɗiɗi non, ɗi alaa en wallitaade ko yeɗɗi. Ko hombo woni on moodibbo moƴƴo? Ko hombo woni on sonnaajo moƴƴo? Ɓee ɗoo ɗiɗo non hiɓe senndodi piiji ɗiɗi. Kala wawɗo waɗangol ɗum ɗoo mo wondi on, haray o wonii moodibbo moƴƴo, o wonii ɓeyngu moƴƴo. Aranun ɗum, ko etagol wallitoo mo o wondi on, wonugol neɗɗo ɓurɗo moƴƴude mo o wonnoo on. Yaltintina neɗɗankaagal makko nder nde wanngal, o yiɗa hoore makko, o hooloo hoore makko, o tedda e junngo maa. O teddina hoore makko. Si a waawii wallitagol neɗɗo, o ɓurta yiɗugol hoore makko, o ɓurta wonugol neɗɗo kelɗuɗo ɓuri ka o wonnoo ɗon hari, a wonii ɓeyngu moƴƴo, a wonii moodibbo moƴƴo. Huunde ɗiɗaɓiire nden, ko waawugol jonnugol mo wonduɗaa on ko o faalaa kon, hara a yawtaali sariya, a yawtaali keerol ngol diina kan waɗan maa ngol. Ɓeyngu maa ko faalaaɗo voyagugol yaha aduna on, humpitoo nokkuureeji, ɗum no wela mo ka wonki. A wonay moodibbo moƴƴo tuma jonnuɗaa mo ɗum ɗon siɗa mari feere. Moodi maa hino faalaa yiɗeede, himo faalaa wano defaneede ñande woo ñande kiikiiɗe, hiraande makko nden sagu makko ko yo wonu ñiiri wulndi kay. Wakkiloɗaa, jonnaa mo ɗum ɗon, wallaa mo o heɓa ɗum ɗon, weltina mo wonki. A wonii ɓeyngu moƴƴo. Si tawii ɓeyngu maa ko faalaa ko yaltugol hiiroya, fijoya, fijida e worɓe njananɓe, hara ko ɗum weltinta mo, a waawataa mo jonnude ɗum ɓay hino yawti sariya. Hay jonnuɗaa mo ɗum, haray a yiɗaa mo, ɓay ko ko lorrata mo wonɗaa mo e jonnude. Siɗa faalaa wonde moodibbo moƴƴo, a faalaa wonde ɓeyngu moƴƴo, eto haa moodi maa wona neɗɗo ɓurɗo kelɗude ka o wonnoo ɗon si a waawi. Eto jonnaa mo ko o faalaa kon, weltiniraa mo ko o ɗaɓɓi kon e junngo maa. Haray a wonii debbo moƴƴo. An gorko on, eto waɗaa sifa mum, haray a wonii gorko moƴƴo. Ɗum ɗoo non ko ko ekkitetee. Si ɗon faalaa ekkitagol ɗii piiji, jaajiraaɓe, kotiraaɓe, numéro on no yeeso mon. Ɗo waawi winndaade ka formation, hiɗo waawi ƴettude coaching privé, walliteede hara ko onon e min, mi holla on laawol ngol, ko honno gerdetee haa waawi wonugol moodiɓɓe kelɗuɓe e ɓeynguuli kelɗuɗi nder galleeli men ɗin ɓutta. Musiɓɓe, miɗo tamƴini vidéo o wallitoto on. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.